To derbiraɓe ɗiɗaɓre video min haala bar hore ko larini tijjaniya bako mai mi ɗo hokka himɓe ɗo munyal. Video min fuɗɗan min vi kamɓe on ɓe bari, a'a min waɗi bincike min tawi nana kamɓe on ɓe bari, ngam kamɓe ha Kamerun ɗo on, bo musamman mo wolwi Zakiru mo vi Ibrahima ɗum Modibbo. Ibrahima ɗum Modibbo saldori Modibbe. Ibrahima windi defte ɗuɗɗe ya famoɓe. Kanko ɗo ɗum Zakiru Ahmad Baba Jarengol be yonki mako o hotai. Miɗo tora mo Allah juttina mo balɗe o waɗa munyal be ko min waɗi wato min heɓi problem on ngal videoji man. Himɓe ɗuɓɓe bo ɗo tammi ɗum kamɓe on mayi, a'a nana kamɓe. Himɓe je mayi waɗi shahaddaɓe ɗo ha nder mota man on sa'i hunde mai waɗi, ɓe ɗo hota ha ɗo ɓe waɗi zikiri ɗo, en nana ɓe seɗɗa. To kamɓe on arti min yahugo aljanna, min ɗo tora ɓe Allah, min ɗo tora Allah subhanahu wa ta'ala. Allah enɗa ɓe, Allah hokka ɓe aljannatul firdausi. Kamɓe kam ma ɓe timmi ngam ɓe seedi, ɓe heɓi kuje bongol. To insha Allah jotta ha min yaha min jokka video min ɗiɗaɓre video haala bar hore. Ta on yejjita min waɗi gotel, min nani ko Sheikh Siraja Dini vi, min nani bo ko min laari ni pat min wolwi. Nda ɗiɗaɓre man min waɗan yahugo tati be yardugo Allah subhanahu wa ta'ala. Mi yetti. To a lari boɗɗum a laran ha lawol ɗo on hunde mai fe'i, da motaji maɓɓe mai pat ɓe darni motaji mai dow lawol. Nder mota ɗo on min lari ɓe ɗo waɗa zikiri, ɓe darni motaji mai fuu, ɓe wurtini ɓe gotel gotel ɓe bari. Jotta ha min yautano hunde mai sali, Allah yafu ɓe. Jotta mi fuɗɗan wolwugo ko sali. Wodi mo ɓe viyata Yusufu, hunde man be mako sali. Yusuf sunanka? Yusufu Ibrahim. O ummi kanko fuu Sheikh sare Sheikh Dahiru Bauchi, de ɓe ummi ɓe waɗi zikiri ha sare Dahiru Bauchi, ɓe ɗo hota ha lawol. Himɓe wurti dari darni mota maɓɓe, himɓe chapannai ɓe darni, ɓe bari himɓe nogas e jetati, ɓe nauni ɗuɓɓe sappo e nai, luttuɓe majji. Sitta min anda toi ɓe woni. Min ɗon nder du'a, da goto mo heɓi doggi nder mai o hisi, da en nana ko o viyata. Yusufu Ibrahim. Daga wani gari ka zo? Daga Ondoster. Zuwa ina za ka je? Zuwa Bauchi. Lokaci ya kai ma? Kun je Bauchi mene? Mun je ziyara. Mun kada ziyara da zikiri. Wajen Alhaji Shehin. Cikon shekara. Dahiru. Na'am. To sai me faru kuma? Daga nan mun kai magana zamu da wannan, zamu bi mu je gida hanyar zuwa gidan mun shigo Platon. Na'am. Daga nan mutane haka nan ko suka tare mu, ko suka kama bugun mu ma gidan mu zuwa, suka kone mamu mota. Na'am. Suka kone mamu mota, suka kakkashe mamu jama'a, ga suna ana ta duba ba san abin da iyaka wanda aka kashe. To shikenan. Ku kasira. Na'am. Ya ku kuka sira. Mu Allah ya tsira da mu. Ni ina tafiya na gani wani Bahaushe jira cikin mota ya bude mana ci gana tsira da shi. Shikenan. Wannan jinin da yake kafanka me yayi faɗi da shi? Jini a gafanka. Wannan gawa dai muna dauka. Hadi lokacin da aka kawo su asibiti, da wanda suka risu, da wanda basu risu ba. Muna saukar da gawa, muna dauka wannan kuma su rauni. Yanzu mutane nawa ne aka samu wanda suka rauni? Wanda suka mutu? Mutanen 25. To Allah ya ji dan su. Amin. Wanda aka gane ba san iyaka. Himbe man to o laran patbe fulbe on. Be vi min ummi sare Sheikh Dahiru Bauchi jamdi jego. Nde min ɗo hota sai ɓe dese min tawi himɓe dow lawol tan ɓe darni min. Min anda ɗume min waɗi ɓe, min tonyai ɓe tan ɓe fuɗɗi tappugo himɓe be planche, ɓe ɗo wallina, ɓe ɗo irsa. Kanjum minon bo min heɓi min doggi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Min gairi haƙƙi wala ko ɗume. Ɓe tonyai ɓe ɗo sala on himɓe, ɓe waɗi zikiri maɓɓe tan ɓe dilli. Wala vallinde goɗɗo fere ɓe tafi, amma on wari on waɗi ɓe banni. To Allah he'i hakkunde min be mon.
sa'i man hala man wadi direct be wari be tayi Sheikh Tahiru Bauchi be vimo fokara be mande wari be wadi zikiri do halawol masibo fotti be mabbe Sheikh Tahiru Bauchi o satai amma sa'i man o ummi direct o yoni sare journal ji pat BBC VOA Amurka DW OB pat e wara inna lillahi wa inna ilaihi rajiun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun inna lillahi inna ilaihi rajiun wannan abuwa an dade mu anai mana sai masu tafiya zikiri ake tsarewa ana kashewa ba za mu yafe ba ba za mu bari ba ba za mu shiru ba za mu dauki dukkan matakan da za a dauka wanda shari'a ta yarda da su jama'an musulmi muna kiran ba da hakuri a shiru kar a ce za a dauki hukunci a hannu to minani ko Sheikh Tahiru Bauchi bi o mofti o mati duniyaru pat o hokki derdiraɓe muñol o vi usenitaɓe ummina fitina taɓe waɗa hunde feere o heftanno o waɗata ɓe direct ha ton mai o ummai o itti telephone o yoni gouverneur wuro man wuro je ɓe arti ɓe darni derdiraɓe min himɓe zikiri ɓe bari ɓe ha ton ha e nana ko Sheikh Tahiru Bauchi yawti be gouverneur man e nana ko o vimo o vimo alo anani ko jamaje ma waɗini derdiraɓe min bo a gayawa dukkan kristoci abunda yanuwan su kristoci sukai ba yanuwan mu kuma a gayawa gwamnati o vi a yacce kritiyen wuro man himɓe ma man ɓe a yacca ɓe pat a matina ɓe ko himɓe maɓɓe waɗini himɓe min pat a yacca ɓe gayawa gwamnati in ba za su yardi kasa ba su ba yadda ita wanda za su yi amma ana zauna kashe mutane ba komai o vi a yacca gwamna bo to ɓe wawata ainugo yonki himɓe ɓe wawata ɓe aina himɓe je suɓi ɓe ɓe wawata ɓe aina rena yonki maɓɓe o vi yo ɓe itta ɓe hokka himɓe feere ba za su yi komai ba an kashe mutane shi kaman an sha ruwa o bi tumtum da beti ɓe ɗo wala bara min tan wala ko min waɗi bo wallahi be gonga banni ɗo da jur waɗi na ɗo on premier man wala ko himɓe ɗo waɗi wala ko himɓe ɗo toñi himɓe ɗo wala ko ɓe andi ha lawol on ɓe salata ha lawol ɓe salata on darni ɓe on irsa irsi Allah yaɗi min yafai ɓawo o timmini banni Sheikh Tahiru Bauchi tre o ummi fahinta o hosi avion o dilli Abuja o yahi o tawi president Muhammadu Buhari dire o yahi o tawi mo enana ko o vi Maulana Sheikh Tahiru Bauchi o yahi Abuja o yidi be president Muhammadu Buhari be bingel mako Sheikh Ibrahim Tahiru Bauchi be mukaddame en Tijjaniya mawbe mawbe be jodi be president Muhammadu Buhari be larini hala himbe Tijjaniya de be bari ha Nigeria president Muhammadu Buhari hosini be alkawal o habdan o umma o dara o lara halaman o umri soja en Nigeria fudo halaman o yecci Tahiru Bauchi o hokki munyal o wadi ta'aziyya mako do himbe Tijjaniya fu insha Allahu sai min viya min do rena min lara ko kita tammi wadugo mukaddame en Tijjaniya mawbe be yidi be president Muhammadu Buhari be Ibrahim Sheikh Tahiru Bauchi be Modibbo min Sheikh Tahiru Bauchi be hore mako bawo banni man Sheikh Tahiru Bauchi wolwi matini president Muhammadu Buhari ko do sala ko hebi himbe Tijjaniya Buhari hosi alkawal vigo insha Allahu o laran o habdan o dara do halaman o accata o holki munyal o vi kanko fu nanugo halaman bandu mako wati insha Allah mi do homna Tijjaniya mi do hokka mon munyal mi do wanna mon ta'aziyya min Umaru Kaura derdiraɓe min ne ɓe bari ɓe mayi mi do hokka mon munyal am min yetti Allah ɓesdan en yidi annabijo sallallahu alaihi wasallam Sheikh Tahiru Bauchi waɗi du'a o min yetti Allah min yetti sosai Sheikh Tahiru Bauchi sakli Sheikh Tahiru Bauchi sakli ɓuri no anumata wallahi tallahi bana on sakli dottijo ɗo on sakli min fu on haɗi min nanugo belɗum insha Allahu on waɗi hunde ɗo Allah saklan mon onon bo banni man Khalifa Tijjaniya Muhammadu Sunusi Dezem o kanko fu be hore mako o wurti o wolwi nane ko o vi wa mun samu labari mai cayar da hankali na kisan gilla da aka yi wa wasu 'yan uwa da suke dawowa daga taron sikirin shekara
a Bauchi a gidan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi wa'anda aka cire su aka kashe su a cikin jihar Plateau. Wannan labari ya girgiza kasar nan gabaki daya, ya cayar da hankalin jama'a. Na farko muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karbi shahadar wa'annan bayin Allah da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Muna mika ta'ziya mu ga Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi da kuma iyalan waɗannan shahidai. Allah ya kyautata hakuri, Allah ya kiyaye gaba. Mun samu labari cewa da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha sun riga sun ba da umarni an fara daukan matakai wajen neman waɗanda suka aikata wannan mummunan aikin. Muna fata Allah ya bayyana su, kuma Allah ya bada ikon hukunta su yadda doka ta ce, saboda bin haƙƙin waɗannan 'yan ƙasa waɗanda suka yi wa kisan gilla. Muna kira ga 'yan uwa gabaki ɗaya da a yi haƙuri, a bar jami'an tsaro su yi aikinsu. Kada a ɗauki doka a hannu, kada a ce za a yi ramuwa. Obi ko waɗi ɗaukan kofu hunde mai saklimo tindi mu hakilo, obi bo himɓe waɗa muyal amma ɓe accata. Dole on jotta ɗo ɓe heftan no ɓe waɗata dow hala man ɗokan ɓe accata. Ɓawo man Sheikh Tahir Bauchi yahi yiidi be lamɗo diina Najeriya man gaba, o yahi o tawi mo o yauti be maako ko larini hala man. O yahi o tawi minista Pantami, ministre communication je Nigeria man, hala appel o yoni, o yahi o tawi mo ɓe yauti dow hala man. O yahi o tawi ka liba Tijjaniya Muhammadu Sunusi, o yauti be maako hala man. O tawi Buhari o yauti be man hala man. O warti banni ha jotta do mi do wolwine Sheikh Tahir Bauchi wallahi o de ite ko danugo o heɓai o dani. Ɓe waɗi min soyde imanaku, ɓe waɗi min soyde imanaku, ɓe nangi zakirijo zakirilla, ɓe nangi ɓe faɗɗi dow lawol, ɓe ɗo dasa mo dow gudron. Goɗɗo ɗo biya la ilaha illallahu, wallahi ɓe falai, ɓe ɗo dasi ɗum, ɓe ɗo dasa biya a andi hunde fere nana bani adama, ɓe yahi ɓe irsi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. A laran goɗɗo tan dow lawol ɓe wallini, himɓe warti ɗo wali wali tan dow lawol, ɓe ɗo tappa tan ɓe ɗo bara. Do ɗume min waɗi mon? Allah he'i min yafai bo min yafata. Sai goɗɗo fere mo joɗata Josman, joɗowo Josman kanko fu o yauti o yecci ko sali ha en nana ko vi. Sunana Ibrahim Abdullahi Ibzardi, mazaunin garin Jos, alhamdulillah, MD na Zar Publishing Company Limited. Alhaji Ibrahim, ba mu labarin abubuwan da suka faru a jihar Plateau a Asabar din nan. Na'am, wato akwai bayin Allah waɗanda suka je harkar su ta addini a garin Bauchi, musulmai, to sun biyo cikin garin Jos, suna so su wuce mutanen Ondo ne. To cikin motoci shida guda biyu suka samu kuren hanya, suka biyo ta hanyar da take ta gada biyu. To gaskiya abin da ya faru bai yi daɗi ba, domin ko wasu ɓata gari sun tare su sun kuma halaka su. On nani derɗiraɓe, ɓe wari on ha ɓe sala ha wuro man, kamɓe ɓe anda ko ɗume, wala ko ɓe waɗi, wala mo ɓe tonyi, ɓe ɗo waɗa kugal maɓɓe, kugal Allah. Mota ɗon be photo show Ibrahim, banni ɓe darni motaji mai fu, ɓe wurtini himɓe nder mai, ɓe iisi ɓe bari ɗum, wala ko ɗume, wala ko ɓe waɗi.
to wallahi do hunde banni do minon Allah hei min yafai be ko be wadani useni wallara do wallara do be tappi mo be bari mo bawo man be hosi haire manga be andi do be tappi do hore mako fahinta do dume dume yotti banni do pisa billahi rasuli masifo man je dume on banni do moy be toni min yari bojji min ha Allah subhanahu wa ta'ala minon kala ko to min pat min do yara dum ha Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah Allah wallal min do halaman insha Allah Allah wallal min do halaman be du'a be ko min darni min sendi ha zawuyaji be yardugo Allah subhanahu wa ta'ala be nangi dubbe der mabbe da beta himbe mai yaddube Allah ko be wadi hunde do to ayibe ni a andi be wala imana ko ko sedda min do tora gobna min do tora gomda Nigeria useni mon on yawo on hite himbe do dede ko kite bi on arti on lari ko be wadi min holli mon on nani min tonye ko moy min habai be ko moy min lakai ko moy aybe min tammin julbe min do biya la ilaha illallah do banni on be wadi min hunde do to Allah he'i minon min yafai min acci ha Allah subhanahu wa ta'ala kanko on tagi min kanko on hauri min be hunde do mai pat ko drojo Allah on subhanahu wa ta'ala La ilaha illallah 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 la